To have, dañde. To have, dañde. Affirmative, ko woodi, ko woni. Affirmative. Singulier, so tawi ko gooto. I have, mi dañi. You have, a dañi. He, she has, o dañi. It has, ngel dañi. Donc singulier, I have, mi dañi. You have, a dañi. He, she has, o dañi. It has, ngel dañi. Yeru, I have money, mi dañi xaalis. I have money, mi dañi xaalis, walla mbiya mboɗo jogii xaalis. Mboɗo jogii xaalis walla mi dañi xaalis, fof gootum. I have money, mi dañi xaalis walla mboɗo jogii kaalis. Donc yeru men, I have money, mi dañi xaalis walla mboɗo jogii xaalis. You have a lot of cows. You have a lot of cows. Aɗa dañi nayi haa heewi. Cow woni negge. Cow, negge. Cows noon ko pluriel, nayi. You have a lot of cows. A lot of woni ko heewi, beaucoup. You have a lot of cows. Aɗa dañi nayi haa heewi. You have a lot of cows. Aɗa dañi nayi haa heewi. You have a good lot of cows. Aɗa dañi nayi haa heewi. Yeru men goɗɗo. He has a good wife. Omo jogii debbo moƴƴo. He has a good wife. Omo jogii debbo moƴƴo. Wife, debbo desaaɗo. Good, moƴƴude. Donc, he has a good wife. Omo jogii debbo moƴƴo. He has a good wife. Omo jogii debbo moƴƴo. She has a good shop. She has a good shop. Omo dañi bitik moƴƴo, c'est-à-dire omo jogii bitik moƴƴo. Shop, bitik, good, moƴƴude. Donc, she has a good shop. Omo dañi bitik moƴƴo. She has a good shop. Omo dañi bitik moƴƴo. Walla omo jogii bitik moƴƴo. She has a good shop. Omo dañi walla omo jogii bitik moƴƴo. She has a good shop. Yeru men goɗɗo. It has four legs. It has four legs. E ngel jogii koyɗe nayi. It has four legs. It, rawaandu ndu, puccu ngu, taabal ngal, et cetera. Donc, e ngel jogii koyɗe nayi. It has four legs. It has four legs. E ngel dañi koyɗe nayi. Walla e ngel jogii koyɗe nayi. It has four legs. Legs. Leg, koyngal. Legs, koyɗe. It has four legs. E ngel dañi koyɗe nayi. We have a good school. We have a good school. Emin dañi ekkolaaji moƴƴi, c'est-à-dire emin jogii ekkolaaji moƴƴi. We have good schools. School woni école. We have good schools. Emin dañi ekkolaaji moƴƴi. Walla emin jogii ekkolaaji moƴƴi. We have good schools. Emin dañi ekkolaaji moƴƴi. We have good schools. Emin dañi walla emin jogii ekkolaaji moƴƴi. We have good school. Toujours ngonɗen koye pluriel. We have good school. Pluriel woni ɗiɗo feewi dow, en kaalino ɗum. We have good We have good people. We have good people. Emin dañi yimɓe moƴƴuɓe. Yeru men goɗɗo, you have good marks. A dañi notuuji moƴƴi. You have good marks. On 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 dañi notuuji moƴƴi. Donc, ngaynen e they. They have a nice house. Eɓe dañi galle joɗɗo. Eɓe njogii galle joɗɗo. They have a nice house. Eɓe dañi walla eɓe njogii galle moƴƴo. Nice ko yooɗi, house galle. Nice kadi ina waawi firtude moƴƴo. So a wiyaama "You are nice", firti ka moƴƴo, tu es gentil. They have a nice house. Eɓe dañi galle moƴƴo. They have a nice house. Donc, ko ɗum ɗo woni auxiliaire to have, dañde. Auxiliaire have, dañde. Donc, yejjit abonde, like de e partager pour ha dingiral ngal ɓura yaajde ha laawol gongol.